السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كو أرد سلمند جوراد يافناد ويد الحمد لله كو أرد تين تين دون هبلو هسو ينغو ودي دنغو هذا جنغو إجام ود متيناني دوم sikka ma taw ko jaltinaado taw yaltinaaka dental diine on wodno wada hen jewte diini yankoje e jangdeele sari yankoje e kabruuje pular e jangde pular e jangde alkule qur'aana arab e geda godde joy non nde wonno wonɓe hen ɓe goto fo yidde mum nde yiɗi te kadi so waɗama ɗon kadi e galle goto hewate hen teb wiya wadde ko yo seernde waɗeno annama dente nayni an jiɗɗo o ganda ɗo paaɗa dental diine ongal heroro tan wadde hen darsuji e jewte seeremɓe ɓe dental ɗimmal ngal taw watte hen donc kabaruji pular ɗi tan watte hen tataɓo taw watte hen tan ko yidɓe jangude pular ɓe nayaɓo watte hen tan ko yidɓe jangude limto e hijjo ko fati e qur'an arab sen mbaɗiri noon kadi min poftu seeɗa goto kala ara ƴeewo ɗo yiɗi naade ɗo nanne ɗon an jiɗɗo hen goto e majji ko temedde nayi mbaɗata nde mbawa nadde hen natirte ko temedde nayi kala lewru noon ko temedde nayi woni ko mbatta hen gam jingande golle jahoje oɗon gandi courant wifi connexion en jiya ɗum kadi kala ko addete ko ma fewnite fewne ha moƴƴi yetto on ɗum noon ɗen golle ko golle hay goto e mon jaɓata gollade lewru ma wiya a jarama jokku golle en beltima ko golle mbiɗon onon mbiyata jokke golle golle n hono jokkirte oɗon gandi ɗum kala jiɗo nadde hen ara haalana min numéro o nanɗon e nder hen ene winda hen 00 221 77 906 14 81 waɗa yaya waɗa li yiya wa sabo ara wiya ko nangam jinmi jinmi ko jangude sariyaji ɗi e kabaruji e jewte seeremɓe o lombe dental diine on o wi ko jangowo ko jiɗi kabaru ɓoli o yiɗi o lombe e duural kabaruji o wi ko jango tan pula ɓolo o lombe pular o wi ko jangu tan ara ɓolo ono lombe ɗon goto kala ɗo yiɗi ko waɗe ɗon so ɓuranma ko goto temed nayyi gaddata ɗiɗi jiɗɗa temed jeetati tati jiɗɗa mbaɗa ujunere ma e temedma ɗiɗi tati ɗi fo jiɗɗa mbaɗa ujunere ma temedma jeegom ni mbiyeɗa a noon joguiti yidde ma e poos ma eko mbawɗa ne mbawruɗa hay goto forsaka yo ar naata ko an yiɗi an naati kala noon naata noon ko ɗam ɗo rewata nanne adana mbannon ko lien nildumi lien ngaji ɗi ɓe naati haɓe keewi teb a anda gonɗo hen a anda monani hen ɗo kam so kala garɗo rewiɗo am ɗo ma ƴeewa ɗo yiɗi naade ɗo nannoye ɗon adda nanne addani nannetaki addi nanne addani nannetaki so lewru mayi yoɓani iiti yaltine bowal adduɓe keddo hen ni foti ɗum kadi haale guila law kajiɗo waɗɗi ɗum janggo jaam noon so tawi dental ndengal firtama ha laaɓi ceer ko ɗum sababu o saabu heɓanan toon dental diine ngal ma won temen nayyi pawɗo nan toon mofti kono a anda gonɗo hen a anda mo wonani hen a anda fotamo boni wadde ngal lawƴe ha ngal laaɓa ceer so lawƴama ha laaɓi ceer noon on saaha hankkadi duuɗe ɗe pewnite ha laaɓa ceer kajiɗo nadde nodda e numéro he nanne ɗum noon ko
habrandu ardu habrun dum yimbe keblo dum hade fuddade ne way non de balde kalde yonti montin dum do ele 15 so ala jabi ta fofu pari do ele 15 so ala jabi hande ko 3 do ele 15 so ala jabi fof ko wonata montin dum insha Allah taala ko musiddo mon gido mo sabu Allah ya ali kola Senegal alhamdulillah bi